E paykun kun duuɓi 15. Hino waɗa debukeyiiji hulɓiniiɗi. Tawata jaka ko ɗum ɗon jawɗinta, feetinta sonnaaɓe. E enen jaka hiɗen yurmee, hiɗen mawla. Haray ko feƴƴi Afrique du Sud ɗo, paykun entun. Vidéo mum woni jaalaade. E wonani mokobaaɓe buy hersa. Wonani en, holli en taafuyaagal. E paykun kun duuɓi 15. Hino waɗa debukeyiiji hulɓiniiɗi. Tawata jaka ko ɗum ɗon jawɗinta, feetinta sonnaaɓe. E enen jaka hiɗen yurmee, hiɗen mawla. Haray yakka seede men yo sukaaɓe jombuɓe, e jombaaɓe saatiiɓe jombude. Onon hawruɓe e vidéo on ɓe mi tanƴini on heɓi leçon mo duwaɗen dartude. No hersini. Tawata ko sifa nde suutere ɗo, entere nde ɓiraaɗan accaali luuɓude e sekko mum, waawata hollude yimɓe piiji ko ɓe duwa waɗde. Tawata jaka wonaa ko ɓe yiyata toon e vidéoji harmuɗi. Jaka no waɗoo ka réalité kadi. E vraiment min ɗum satti andi, ɗum muusi lan sifotaako. Kono mi accanii mo. Yo Allah accan mo kadi. Oɗo noon, c'est un danger public. Oɗo, si yo balɗe makko ɗen juuti, o jiiɓay ka o woniri wo bandiraaɓe. Ko sogolooru moolanaandu suti ɗon ɗo. Paykun kun 15 ans, kon ko men yii ɗon, ko sogolooru hulɓiniindu. Oɗo hannde kadi, image makko jaalike, o ɓuttinta wonata e jam, ko duwaaɗo hiweede. E laamu ngun no duwa ƴettude précaution fii no daɗira telemma Afrique du Sud ton. E buy kadi meɗe yiide rewɓe, alhamdulillah, wonɓe sanctionde debbo. Rewɓe no sanctionde, woy debbo no duwa condamnede parce que o violu paykun kun. E menen seediɓe meɗen anndi ɗum ɗo yiida yaada e viol. Hannde ni jam. Viol? Haa hannde mi yaal ko gorko viola. Gorko violotaako. O tigi hollay, o jaɓa, o newna si marsa. Sina ɗum wata marsa. E haray debbo no duwa acciteede. O continue jannde makko, paykun kun itte e classe ka woni ɗon, ma e l'école ka woni ɗon. Sariya on waɗa ko duwa kon, inna ñande ɓe yiidi ɓe o ko huunde kaari, huunde kaari. Haa paykun kun heɓa 18 ans. Haray noon, c'est un danger public. E o paykun kun duwa contrôlede moƴƴa. Kanko duwa hiweede, o anndine ɗum wonaa ñiiri noon. O anndine ɗum kadi wonaa ko filmetee noon. Ɗum ko ko maretee. Kono noon wonanii jonngalleeɓe buy hersa. Feeñanii buy yi'uɓe ɗum tawɓe jaka, kañum no jogii 30 ans, 40 ans, 35 ans. Laaɓaniiɓe ko ɓe taafo. Sabu na paykun kun duuɓi 15, holliiɓe ko honno piiji ɗin yaarata. E holliiɓe kadi yurmintaake. Holliiɓe kadi tappete muraadu moƴƴu. Yo Allah ɓurte walde. Petit, min sen fotti, mi ukkete ñamako. Sabu na manki men respect. Menen jonngalleeɓe.